Bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. caggal yettude Allah e julde mawlana mouhamadou rasoul sallllahu taala alayhi wa sallam. eɗen gandi en garte yewtere men wiyetede bitten sernaɓe men taw sernaɓe hewɓe ndewi ɗo. ɗum noon hande eɗen gandi ko 21 février lewru ndu hitande nden yaare mana hitande ujunaji ɗiɗi hande kadi en garti addude ɗo ceerno mo ganduɗa ko waliyu men jinnaɗo men khalifa meɗen biyeteɗo ceerno Amadou Wuro Sidy. kanko tigi jiɗɗen yewtude yewtere mum hande no hanirtani taw noon ene heede haalaka tani ko kadi ko almudo e galle ko ɓi khalifa galle o hande ceerno anani de mo ganduɗa hoorema nanɗon e galle he salminama juurama duwanama ñagama duwa Abdoul Wahabou Sall salminama juurama ceerno Adama Sall en ceerno Hamidou en ceerno anani Siraji en ceerno Yaya yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum harana ɗum aljanna. ɗum noon ala no mbatten haade men natande bundi yewtere nde en dokkat tokere men Daha Sall walla mbiyamo anani ceerno Baro o salmina bandiraɓe. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي مسيبي تدبي يوبي تلمن ناسيونال انترناسيونال télé Pindi TV. eɗen calmina dendagal rendo ngo pop. eɗen calmina musidɗo men ceerno Taha tokara men baɗɗo sababu gargol men ɗo hande. eɗen calmina directeur radio ngo. caggal ɗum eɗen calmina galle men to Matam to e fawde salminagu e juuɗe jinnaɗo men ceerno men khalifa men ceerno Abdoul Wahabou Sall e dendagal usratu ceerno Ahmadou Wuro Sidy wonɓe ɗo e kalto mbawi wonde e dendagal seramɓe men wonɓe Matam e ceerno Mouhamadou Samassa en pawi salminagu e dendagal almuɓe Matam seerɓe Matam calminaɗi. Allah jarama karallagal ko ndewi fatu woni toon ko karalla labɗo juuɗe golle baɗɗe fayida no fewi yaha e weeyo ngo arte guite men daren beltoɗen ene wonde e comban ene kañumne ko neɗɗo baɗɗo fayida no fewi e wonde Seydina Oumar o mon ɗo ko ɓen jogui karallagal ngal no hanirta dani. yewtere nde no fuɗɗode mayre ha wortode mayre en teddini ɗum Hadja Yaya Dieng ene wonde docteur mo ganduɗa ko to banggue ñiƴƴinde tan biyeteɗo Kadia Sakho salminama juurama ceerno Bocar Niang e Cillel Doudou Moussa a huule ko ɓe teddinira tigui yewtere nde ɗo ko wona ɗum ko ceerno Daha walla mbiya ceerno Baro. somi wima tan e dabɓa nafowo ceerno Amadou Sidy to jeeya to janggi e hewɓe jangguini hono mbiyeteɓe. ceerno Tokara mi salmitimama kadi weltanimama namdal magal namdidagal. sikki ala kanko jinnaɗo men ceerno Ahmadou Wuro Sidy rahmatullah alayhi. kanko ceerno men ceerno Ahmadou Wuro Sidy jibinimo ko Mouhammad jibini Mouhammad ko Saïd jibini Saïd ko Eliman. kanko ceerno Ahmadou Wuro Sidy inde jinnaɗo makko debbo wiyete ko Ummu Hafsatu Wan ende jeeyato Kanel. kanko ceerno Ahmadou Wuro Sidy o jibina ko 1906 to Wuro Sidy. o rutti e jomi ko 1959 e lewru wiyeteɗo lewru sahar Ramadan lewru korka. kanko ceerno Ahmadou Wuro Sidy jinnaɗo makko wiyete ko Mouhammad ko oɗon jangguinimo Al-Qur'ana nde o heeɓi duuɓi jeeɗiɗi o jangi Qur'ana koye jungo jinnaɗo makko biyeteɗo Mouhammad nden ko 1920. caggal ɗum nde on rutti o yeehi to kaw makko ne wiye ceerno Mouhamadou Fatim Wan o ñiiɓi toon fodde dumunnaji ha Allah o waɗi o reeni toon Al-Qur'ana. caggal ɗum noon o ummi toon o fayi to wiyete sahal eɗen gandi ko nokku jangete Al-Qur'ana koto banggue Mauritanie woni kanko ceerno Ahmadou Wuro Sidy.
Allah jarama a jarama a haali ɗo jibina a haali kadi ɗo jangi kadi jinmi kalanami holɓe o jangini e holɓe o ɓarini. kanko ceerno ahmadou wursidi rahmatul mawla alayhi min beltima e namdal ma he ceerno Tokara. kanko ceerno ahmadou wursidi ɓe o jangini ɓe eɗen mbawi wiide kewani kono ene keewi nde wonno ko seeɗa barkinɗo. Machallah. nde wonno ɓe o jangini ɓe o saaha ko ɓuuri famdude en fof goto fof ene ɓarni hen fodde temedde eko fawi. nde wonno kanko ceerno ahmadou wursidi balɗe makko juutani ko balɗe duuɓi makko juutani ko duuɓi 53 ko ɗum woni ko wuuri. sa ƴeewi ahmadou barke ne waɗi barke woodi sa ƴeewi kanko ceerno ahmadou wursidi o wuuri ko fodde inde makko. sa ƴeewi ahmadou alif o ko goo ha tongu ko 8 wonata ko 9 min ko 4 del ko 4 wona 53 ɗum kadi ko sirru e sirruji Allah. Allah rokkimo wurde duuɓi 53 kono Allah rokkimo barke. Machallah. kanko ceerno ahmadou wursidi ene jeeyaɓe o ɓarni biyeteɗo ceerno Saïdou Nour Kane mo ganduɗa ne jeeya Agname Siwol. ene jogui ɗo ni hande ɓiyum ne wiye Mouhamadoul Amine Kane ko almami e Guédiawaye. e nder Guédiawaye ko ɓiyi ko e kañum woni ɗo almami. eɗen calminamo neɗɗo moƴƴo nde tedduɗo nden khalifa o ari toon o jaɓɓima ɗum o bismima ɗum ko wawi ko wawa fof o waɗi. ene jeeya e mabɓe biyeteɗo ceerno Ahmadou Samba Ba to jeeyata ko Cikkitte. o saaha ko ɓiyi ko woni ɗon ene jangguina Cikkitte ɗo kanko ceerno Ahmadou Samba Ba. kanko ceerno ahmadou wursidi ceerno Samba Bayal ene jeeya mari toroɓe on kadi ene jeeya hen elmuɓe makko ɓe o ɓarni kadi on kadi koyo on ceerno Hamidou Sall mo ganduɗa ko kañum woni e duɗal e hande ko on artiri ijaz o e galle he. nde wonno kanko ceerno Hamidou Sall o ko woni ɗo makko. ceerno Hamidou Sall ko ɓi ceerno ahmadou wursidi. Bismillah. caggal nde jangguno ha janggi gande fof ala ko heddora sona ɓarde kisa Allah waɗi o yehi to jokkotoyi to ceerno Samba Bayal ton to Madina toroɓe. ceerno Samba Bayal nde wonno kanko ko bawɗo Qur'an kadi nde wonno ijaz ceerno ahmadou wursidi ko hunde sattude hebde ɗum. nde wonno sa wiyama ya jangguno ceerno ahmadou wursidi janguirtani walla ya ñawir ñawoje alquran no ñawitani harma hebde ko heɓi ko a tampat. caggal nde wi ceerno Hamidou yo janggu ceerno Hamidou jangi Qur'an o wi aha ko ni jinnaɗo ma janginirno kam. ɗum ɗo noon ko aadi hakkundam e makko nda ko tottuno kam ko nda mi tottima. ɗum waɗi minen ɓe fof ko hen min keeɓi. kanko ceerno Hamidou mo ɓarni on ɓarnimi on ɓarni ceerno Mansour Sall ko mowni men kañum janginimi ɓarnimi alqur'ana. en calmini ceerno Mansour. en calminimo ko musidɗo ma eyyi ko ɓeeɗo o heeɓi ɓarude alqur'an. o saaha ceerno Hamidou ene yaare temedde ujunere ko ɓaari alqur'an. machallah ɗum ko barke ko barke jokkodiral relation hakkude ceerno Amadou Wursidi e galle ceerno Mansour radiallahu taala anhu galle Mbouro galle ceerno Baro on inneɗaɗi ille e ɗum noon ko on relation jinnomi gartana en hen hakkude mabɓe holno yaari ha sinno koye tongande tan. eyyi sen mbiɗo eɗen kaala qissa hakkude makko e Madina Gounass ne juuti. eyyi en tongat tan. kanko ceerno ahmadou wursidi fa tabarakallahu ceerno alhaji mo Saïdou nanino bawgol makko Qur'ana nde ari nde kisa ceerno alhaji mo Saïdou heeɗi Qur'ana makko welti nde wonno kañumne kadi woni tan alhaali mum fof aduna wala kadi mum ko alqur'ana. noon rewi ha seeran fof so mbiɗo eɗen kaala haala qissa hakkude makko ceerno mo Saïdou no yaari heɗɗeta émission jubbaɗa ndendina kisa nde eyyi kisa nde on nani homo wawi Qur'ana on janggani ɗum on yanana nde wonno kamɓe seeran ɓe soɓe nani hunde fof ɓe jarriboma caggal ɗum
o wi ko hakkunde makko e ceerno Ahmadou Baro hakkunde makko ceerno Ahmadou Baro ko kawis e nder kawisaji woni ɗon e nande seeramɓe men e jinnaɓe men e kaala e mbi ceerno Ahmadou Baro wi kanko anda ceerno Ahmadou Wuro Sidi Fatiha e deftere alqur'ana nde holko ɓuri wawde hen holko ɓuri wawde hen nani kanko ceerno Ahmadou Wuro Sidi ceerno Ahmadou Baro no jarribimo yo janngo alqur'ana o jangi yiɗano o deƴƴa sabu ñeññugol makko alqur'ana e welde e sellude ceerno Ahmadou Baro yeehi ni ha wi ene ƴetta yeehi itti hunde ene weltiniramo sabu tan guilo deƴƴude kanko ceerno Ahmadou Baro caggal nde ceerno Ahmadou Wuro Sidi weltinirimo qur'ana o o itti ko ganduɗa hoore ma ko ɓuri forde e sirruji Allah o totti ɗum ceerno Ahmadou Wuro Sidi o wi nda jagguɗo o salminimo o nguuɗo jungo noon ɗo ha Matam horo tottu hay goto jungo caggal joom suudu ma on sirru woni ɗon ha hande rufata e ɓesgu he rufata e kala garɗo jangude e galle he ɗum waɗi galle o ene wiye ene waɗi loonde kala jarɗo hen yawarede ɓurana ala wona ene waɗi loonde ko barkeji ceerno Ahmadou Saïd e barkeji ceerno Ahmadou Baro ɗum woni ko woni ɗon nde wonno kala jawɗo duwaw a yawi ko mawni noon Imam Shafi ataza o biddu ay ma tadri maza san addu'aw sa yi net ene yaw duwaw to anda duwaw ko nafata e ɗum noon ko duwaw woni ɗon duwaw waliyaɓe Allah ɓe ko ɗum woni e galle he Allah jarama a jarama mbaɗe yi ceerno Amadou Wuro Sidi kam mi yiyani ɗum kono wonko Allah hollimi kadi relation goɗɗo woni jokkodiral gongal hakkude galle o e boyinnaji ene heewini min nde garanmi ziruji ɗo boyinnaji ɗo mbaɗi heewi yiide tan ceerno Yaya walla goto e galle he tan ƴetta micro ɗon wona mere on gon ɗon wona mere bisimilla sa wi aɗa haala hakkude Ahmadouji ɗiɗɗi walla Ahmadouji tati ɗi ceerno Ahmadou Wuro Sidi e ceerno Ahmadou Boyinaji e ceerno Ahmadou Baro ko hunde mawde kewi ɗon a yiya ɗum Amadou Allah waɗiri ɗum eyyi ɗum noon ko hoolare nde ceerno Ahmadou Baro jogui e ceerno Ahmadou Wuro Sidi hoolare nde ceerno Alhaji Mo Saïdou jogui e ceerno Ahmadou Wuro Sidi ko nden hoolare ceerno Ahmadou Boyinaji rahmatul mawla alayhi ko nden jogui e ceerno Ahmadou Wuro Sidi kamɓe waliyaɓe tarɓe ko reɓodiri galleñoɓe ɗi ko reɓodiri sirruji ɗi ko reɓodiri kala ko o yiɗi o ene yiɗi kala ko o yi ene yiɗi o yiɗi o yiya noon ɓe mbaari kamɓe tataɓe kanko ceerno Ahmadou Wuro Sidi saabu wawde mo alqur'ana ceerno Ahmadou Boyinaji ko ɗum yiɗɗirimo hattal an ha to gonne o saaha ɗo ceerno Yahya e gurdam mum kala programme baɗɗo Boyinaji foti ko mawluda walla ko ziyara kala ko wawi kewde wiyete ko ceerno Yahya yo totte micro jangana men qur'ana so ceerno Yahya ala ɗon ƴeewe e ɓesgu makko kala ko woni ɗon e galle ceerno Ahmadou Wuro Sidi ari ɗon arde khalifa o tottere micro janga alqur'ana ɗum noon ko ha joni ha hande ɗum iwata ha ɗum ko ɗum woni ɗon ko ɗum woni ɗon en gartat seɗɗa tan e oɗo jeyaɗo Allah mo ganduɗa wiyete ko ceerno Ousmane Kalidou Diallo won dawal ngal waɗi hen mbaɗi jubbanani hen setanade men ɓennude ceerno Ousmane Diallo kanko ko wiyete ko ɓuri lullude Ousmane Kalidou Diallo o ɓuri ɗon lullude ko Oustaz Diallo ene jeeya e tarihaji ɗi kalten ɗo ɗi ko kanko waɗi hen juhude makko ko wiyete tinnare makko foof ko almude galle he walla kanko ko Allah waɗi ko Dakar ɗo o jeeya kono ko Matam o ɓooyi ɗon minen min pinten min jiimo ɗon to banggue jangde ko Oustaz ɗo galle ɗo ala to Matam ɗo o affecteno ɗon min ko collège min gandodiri eyyi to min jahanno cyber nden guila talfangaji alano connexion nden ko cyber jaata nden ko nden min gandodiri guila ɓooyi kisi Allah waɗi guila 2015 ko mbeɗa yiyannomo o ara galle ɗo mo witta o yaha e seeranɓe ɓe ganduɗa hoorema anduɓe guuram ceerno Ahmadou Wuro Sidi o witta haw waɗi hen deftere dendagal guila ceerno Ahmadou Wuro Sidi to jibina ha to rewi ha ɓe jangguini ha fof o rewi o windini ɗum noon eɗen jettam eɗen jaara kala ko kalen ɗo ko sababude makko ñande jiɗɗen ñande Allah waɗi namdiɗa eɗen pour garen ga ko kanko noddumi o neldi men tarikh o nde wonno weeɓani saabu fof faaɗedemo
mo yaɓano waɗi fof eɗen jettamo eɗen jaramo tinnare makko yo Allah yommo moƴƴere ko wona ɗum ko en kuccani ziar ceerno Amadou Sidi bon kalna en no foti duuɓi zéro fuɗɗi ko wona ɗum ko eɗen gandi fuɗɗoto ko ñande aljuma fuɗɗoto so tawi weeli Allah ko haddude juma fuɗɗorte caggal ɗum so yeehi ha woni so jamma ari ɓe kirtima gayni jahata less base to ɓe mbaala jarde Mouhamadou Rasoul sallallah alih w sallam woni hirde caggal hirde nde so yi tawi yeehi ha leloyama kadi finama haccitama ɓe ƴetta autoji ɓe jaaha ɓe juurio ceernajo o so artama noon defte ɗe mbile duwe yimɓe kadi ñaago Allah ha hitande kadi mo woori mbaɗi ɗi kalna en tan date ziar o joni no foti duuɓi ko watti wadde ko no foti kadi hol teddiniraɓe oɗo ziar mo ganduɗa hoore makko hen kuccuɗen eyyi ziar o ceero Tokara enande mawɓe ne kaala ko guila 1990 nden fuɗɗi nden nanmi nden fuɗɗi eyyi 90 ha faade hande cikkumi hedde duuɓi 3 eko fawi wallahi eyyi ɗum ziyara fuɗɗoronni mi batawa ɓooyi wadde est ce que ɗum noon jinnaɗo men baba adama heedani caggal nde wonno o holli ko almudo o ceerno Ahmad Wurside o hollani ko ɓi ceerno Ahmad Wurside kono adama ma yaran koto bangi min seko yarande bangi bindi ummotoyde oga bangi paytoɗi walla kanko Allah rokkimo ɗiɗɗi fof Allah rokkimo lirde alphabet Allah rokkimo lirde deftere alquran fo noon ko barke jinnaɗo makko ceerno Ahmad Wurside e barkeji ceerno Ahmad Baro ceerno Boynaji ceerno Mo Saïdou ɗum Allah rokkimo ɗum ceerno Wurside Allah rokkimo taniraɓe soɓe kaala anglais cikkata ko Amérique toon ɓe jibina soɓe kaala arabe cikkata ko Arabie Saoudi ɓe jibina soɓe kaala français cikkata ko France ɓe jibina ɗum Allah rokkimo ɗum kanko ceerno Ahmad Wurside ɗum noon hattal an kanko ceerno Ahmad Wurside nde wonno barke so tawi ari fuɗɗorto ko ɓesmu wona almuɓe kanko ceerno Ahmad Wurside ko ɓesmu makko adi wonde almuɓe makko ko ɓesmu makko adi wonde almuɓe makko hade almuɓe makko wonde almuɓe makko taw ko ɓesmu makko zaati adi wonde almuɓe makko ɓe o jibini zaati ngadi wonde almuɓe makko ngadi pellidde waɗandemo ruttudemo teddungal ɗum noon kanko jinnaɗo baba Adama o heedani caggal nde wonno homo jeeya fuɗɗi wonde ziar en calmini en juurimomo en ñaguimomo duwaw en beltinimomo ko en duunimomo kala ko waɗi e woɓɓe fof yo Allah lomtimɓe bi jaahi rasulillah indallahi ziar o ceerno Tokar no mbiruɗa ni ko noon tan sen mbi eɗen defta hen temps o yahat eyyi kanko ceerno Ahmad Wurside teddiniraɓe ɓe sikki ala jinnaɗo men ceerno men khalifa men ceerno Ahmad Tidiane Ba Madina Gounass ko yamirore makko jaaten sikki ala eɗen gonde jinnaɗo men ceerno men ɓi yimmaɓe kamɓe ɓiɓɓe ceerno Ahmad Wurside ɓe ceerno men ceerno Mouhammadou Samassa eɗen gandi heedani caggal fa tabarakallahu so ziar o yonti ko otoji makko o waɗata ko album makko waɗata yo jaa teeno ya gadda pukkana galle ceerno makko ɗum kanko o waɗi ɗum kanko hattal an kadi mo waɗa ɗum ɗum eɗen ñaganomo yo Allah woppinmo e bawal makko o ɓooya dusidirde e seeran ɓe o ɓooya weltidirde e seeran ɓe e dennagal alma e Matam imam Matam ceerno Alassane Fall e seeran e Matam pop en pawi ɗum e jungo Sarif Ahmad Tamaro e khalifa makko Sarif Habibou e dennagal seeran Matam en pawi ɗum e jungo ceerno Mouhamadou Samassa e jungo ceerno imam e sarifaɓe pop hade men yaade ko yidde namdadema tan wasiyade yimɓe aroɓe ko wayno ziar en ni holno ɓe poti holno neɗɗo foti gudda suudu ma jaaha aɗa ɗotoyo ziar sa yi holno poɗɗa waɗi holko poɗɗa wadde eyyi ceerno ɗaha a namdima ɗo namdol banggal fayida noon c'est très important neɗɗo kala ko woppinma yataw ko tagma woppude ko jaggoyta ko yataw aɗa yiya hen hoorema ziar noon sa ari ziar ko juurade noon ko ɓeydade duwanade kanko mo garɗa waliyu Allah o kadi annen e ñagade duwaw caggal ɗiɗon ɗiɗi ko nande wasiyaji ko seeraɓe ɓe kalata ko so tawi an ko wasiya ko haala ko aɗa andi wonno wayi a wonno mbaɗa hen a fewani sa yi cansa
fewnuma ko ɗum woni wiyete ziyara an hankadi a dañi ziyara ɓeydima par ce que an aɗa waɗanno goofi Allah kisa seeran ɓe ko mbajorno ko a yiyen hoorema koɗɗa mbiɗa aha de min ndemo ɗon ɗo ɗum ɗo kono ɗe ko haala ceer woppi an a dañi ziyara Allah jarama nde fawtu no holla en keddoɗum hojomaji 5 hakkude hinere noon e tondu lowol sani heƴata ɗon kono en ƴeewat heññude hen beele eɗen mbawa waynorade jiɗɗen waynorade e ndaani holno jiidiruɗa oɗo télévision mo ganduɗa wiyete ko Pindi TV kadi taw ko ɓiɓɓe men kadi mo ganduɗa hoorema harɓe duwaw biyeteɗo Alaji Harouna Moussa Dia e Mignum Daouda ɗeɗo golle ɗe ɓe golli ɓe gollani leñol ngol diine o e culture meɗen ko wayi holno jiiruɗa ɗum tan e tonggol hade men waynodirde eyi eɗen bismo tan eɗen kadi kaala e aya Qur'an to Allah wiyata walqad wassalna lahumul qawla Allah wiyata zakkaruna nde wonno waliyaɓe Allah ɓe ko mumen ko weeɓani haalde kadi so yi ha aɗa witta waliyaɓe Allah ene gande kadi gandirte ko sababune ma ɗum an faam kala keɓɗo hen baraji kalɗo an aɗa dañi hen 100% par ce que ko téléji maɗi sarwata ɗum noon eɗen jettaɓe eɗen jaaraɓe nde wonno eɗen jettaɓe eɗen jaara eɗen beltiniɓe nde wonno neɗɗo ene wawi dañde dañal taw ɗum ɗo arani hakkille mum ɓamtude leñol arani hakkude mum ɓamtude seeranɓe tarihaji seeranɓe ande ɗum arani hakkille mum eɗen jiiɗo ɓuurɓe jogade kono taw haalpureɓe haqqillaji mumen garani hen ko ɗum no eɗen jettaɓe eɗen duwonoɓe ceerɗa ha ko wona ɗum ko eɗen jiiɗi barkinorade seeɗa e kasida ceerno Haadi Ba goto e almuɓe ceerno Ahmadou Woursidi ɗi waɗini ceerno Ahmadou Woursidi joni heddi tan ko minta ɗiɗi mbawa addude ɗum ken صفينا أحمد الورسيدي عليك سيدي رضا الودود أتقنت سيدي كتاب الله ومنتهى الآيات سيدي سلوى الله لولا الحياة بعده ممات لا يخرج الشيخ فينا يفات شرن حادي بابي شرن أحمد ورسيدي شيخ فصيح عارف القرآن فمثله يقل في الزمان نعم مجود القرآن الأجودي ذو غاية لدى الشيوخ زاعدي ويوم موته أتى الصرفاء لدفنه وجاء القراء طاحي رجاء معين الحفاظ مع شيرنو دمب سيد الألفاظ عبد الحميد جامع الفنون متقنه وقرة العيون أستاذ بوبكر إمام ماتمي أحدث ليدك وكذا متمم فختم القرآن في الجلوس يا رب نجنا من النحوس إذا رأيت حملة القرآن شرادي بابي في ذلك المجلس خذ بياني تعلم بأنه من العطاء أعطاه ربه بلا مراء شرادي بابي ويوم موته نلاوم لشر أحمد ورسيد روتي جومم أتى الصرفاء تدو بنغري لدفنه سبب يرنو دمو وجاء أحل القراء قراء ينكو فونغري جنغو القرآن طاحر جاء معين الحفاظ كانكو شر أحمد ورسيد nde o loota hosna o juula hade makko wirnede ɗon o silkana deftere alquran taw koye koye wona ene deftere gadde ala ɗum ala hen kanko ceerno wurside Allah rokkimo on martaba ɗum wona ceernajo fof waɗante ɗum wona wali Allah fof kadi heɓata ngal gueɗal fa khutima alquran fil julusi ya rabbi najjina min an-nuhusi kanko ceerno Haadi Ba o wi izara ayta hamalat alquran sa yi on saha rondiɓe alqur'ana e bamule he ceerno a hawete kanko ceerno han wursidi omo jogui almuɓe makko ɓen mbaɗanimo silki wiyete ceerno kaari an tuggo oɗo hisib kannaɗo ceerno kaari tuggo oɗo hisib kannaɗo ha deftere nde gasi taw koye koye ɗum noon weeɓani kanko o wonnama silke hade makko nannede e gaska ɗum noon Allah rokkimo ngal gueɗal Allah rokkimo on martaba la fakhra al fadl bi yadillah yuti man yasha
ɓural koye junngo Allah woni omo rokka kala ko jala. après mi udda hankkadi ne jewtan mi ari ɗo hay ene weeli ha maayi kono noon en daccat ɗo haji eyyi sikki ala ceero tokare ko weltanade technicien ji ɗi bani men combani en ndey fatou combani wonde oumar ndey fatou e congane e oumar comban e oumar min calmini on min beltima on content nañu baax ceerno tokare an kam a ɓooyi weltanede eyi ba maɗa mi salminima seeran ɓe kadi fof en duwanoma haade men nadde studio en kalde ceerno alhaji allahu akbar kadi musidɗo makko o ceerno abdoulaye kadi o weltima ɗon no ɓe mbayrodiri eyi ceerno abou diob ɗum noon kamɓe fof ɓe beltanama kadi hamin ñaagui yaafuya ko ɓinguel moon ɗaha sall goto e taniraɓe ceerno ahmad wurside ari ɗo tan yidde wadde ko wawa kono noon koye dow seeranɓe wonda e dow jinnaɓe alay saago noon min mbaɗa ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allah jarama a jarama tokara ceerno ɗaha sall haala ka moƴƴi waɗi heewide haala ko cati ma fonde haala ka ɓurtani mankani haala ko kafe ɗe ngala sukara ko ana waɗata hen sukara ma sukara o ɓuuri hewani ha wiyani adda jabet kadi sukara mankani wiye kafe ɗe belani kafe ɗe beeli machallah en jetti harala min ɓe so wonano ɓeɗo en jeetaki nde faatu hen combani hen wonde seydina oumar oga banggue ko musidɗo moɗon ɗaha cam ɗowata yewtere min wiyetede bitten sernaɓe min hay ceerno goto noon woppaka kala ceerno gonɗo e less asmani he min jettu ɗum walla ara ɗo min mbadde par ce que sernaɓe ene poti haalede e poti kadi siftorede eɓe poti kadi manade de sukaɓe arɓe joni ɓe ganda sernaɓe ɓe ndewino ɗo kadia sako noon ko docteur ami salminimomo juurimomo mi duwanimomo ñaguinomo Allah oɗo banggue ko nde fati en no mbimi ni combani en oumar en oga banggue ko ɗaha sall ɗo ko ɗaha cam ɗahaji ɗi ɗaha plus ɗaha égal ɗaha on jarama